en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha. en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men o duniya. en jetti en jaari khalifa men diine aada kala. so buuɗal yurmeende feri feeñi feenjay ɓataake bindaɗo jaslaari 17 siilo hitande 1924 ɓataake men faati koye dewle. kala alarba buuɗal yurmeende en heewi nayade gurdam galleji men nde tawno eɗen kewiide kala saha gurdam men so feccama dewgal nawi feccere ɓurde mawde nde tawno gurdam men kala ko dewle. kalɗo jooɗiɗen jewte men ko dewle, débatji men ko dewle, toɓɓe garoje e radioji ha e téléji ha e whatsapp uji pop ko affaire dewle. hakkude debbo e gorko ndesodiri nawlodiri naggam ɓayde ko ɗum woni gurdam men, kadi ko ɗum ɓuri wonde ko jewteten, kadi ko ɗum ɓuri wonde haqqillaji e ɓerɗe. ɗon noon so ñawi gurdam kala ñawi, ɗon so ñawi gurdam kala ñawi. ɗon noon paaɗen hande o so haaji jomiraɗo. haade men yettade kumpital mene ɗemgal pular eɗen nelda duwaw bani men debbo musidɗo men sohna Mari Sare Mariata Sare to mbahanaɓe. ɗum ko ñande alhamisa jawtuɗo henno jeltugol aduna joom galle makko biyetenoɗo Djiby Sare toon to leydi France, jogoɗɗo artirede gendi leydi Sénégal. ñande aljuma paɗoɗo henno so haaji jomiraɗo wiroye to cuuɗi men mbahanaɓe. en neldi duwaw nde jomiraɗo ɓeydata yurmede men makko kanko e dendagal maaɓe julɓe kala. ene muusi ene yurmini. en duwanima dendagal ñawɓe wonɓe hôpitaux ji ha e galleji kala nde jomiraɗo ɓeydantaɓe cellal, nde tawno hande mo jiiɗa kala wonko jambitta, mo jiiɗa kala wonko wondi. ɗum noon hande aduna o ko aduna kamniɗo musɗo kewɗo rafuyji kewɗo goƴaji kewɗo caɗele. yo Allah heedanen bi jaahi annabi o sallallahu alaihi wasallam ɗo en mbawa heedande koye men. musidɓe tedduɓe taweteɓe kooya lappol palol dande maayo e nokkuji kala diaspora ɗo gonɗon ene gonirɗon kala woto goɗɗe joni joni kumpital men e ɗemgal pular so on gooɓi bongal subaka walla on cuwa taw joni joni so haaji geno. gorkay mini
keɗotomi ko jahayde heblo sukaɓe afrika nde tawno jande ndene laaɓi kadi humpede welani humpitede ɓuuri humpede buuɗal yurmeende aha musidɓe tedduɓe bandiraɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv so on pini tan jaam fini ya taw kadi kala ko waali e jaam ko onon ɓuuri taweteɓe e nokkuji kala ɗo gonɗon o jolɗo e laana mum ne rewidi cabi mum min calminima ɗon ndi mbarude ndi gaddata rewɓe ɓe ñaaƴa jaɓana jeere nde min mbi on ɗon jaam mbalɗon ɓiɓɓe fulɓe kumpital men ɗem ngala pular gartaten koye ñalawma hanki o hoorejo leydi sénégal hono président Macky Sall tawama toon to jaam ñaaƴa kono kadi jaɓɓimamamo toon jagorɗo ɓamtare dowri woni 13 fayi tawama toon terɗe kewɗe taw koye gouvernement leydi sénégal kono ne kadi ko ɓuuri himmiranede oɗon ñalawma ko ɓamtare rewɓe ha tenti noon rewɓe rirala taweteɓe nder leydi men sénégal kanko hoorejo leydi sénégal noon wo hesɗitini ɓamtare e hoolare nde o ummini e kala saaha faade daraniɓe dowri guila e ndema ha e gueɗe goɗɗe kala ɗum jeeyi sababu noon nder e gueɗe goɗɗe kala gam wawde ɓamtude ɓeɗon kay toppitiɓe ko faade banggue haajuji ɓamtare guila e ndema e nehgol jawdi ha e gueɗe goɗɗe kala hanki o noon rewɓe e worɓe hewɓe kay tawama toon to jaam ñaaƴa gam jaɓɓade mawɗo leydi sénégal kono kadi ɓe garti e darde hoorejo leydi ndi kamɓe pellital muɗum e wallidde ko fate banggue ɓamtare dowri kala keddotoɗen koye nder leydi ndi sénégal gartaten ko fate banggue dawrugol coalition karim 24 kamɓene hankkide ɓe joƴƴini gullitogol mabɓe toon to tugnorgal gendi leydi sénégal gam hollirdeɓe kay wonande karim wadda ko takka e mum ko ala kala ko woni e mum kono kanko karim wadda de wo jabtima konnguli ceerno Alassane Sall binoɗo kay wo jogui ko double nationalité kanko karim wadda o holliti kanko hoore makko ni o meeɗa hay wodde to leydi france sakani wiyede o meeɗi winditade ko fate banggue ƴamgol lefol laamu e nder gendi leydi france Mimi Touré kañumne holliti joƴƴini ɗerwol gam wullitanade ko fate banggue wonande koɓe kaɗa taw kadi ganduɗa ko fati e banggue wonande parrainage mabɓe o kono ɓe kolliti ha oɗo saaha mo gonɗen ɓe ɗaccirta noon tan koɓe jokkoɓe kono ɓe joofi peɗeli ko laamu leydi sénégal ko kañum kay haaɗiɓe ni wonande jeeyede ɗiɗo en sumgoji gonɗi kay e haalede kala saaha candidature Amadou Ba yiyadiɓe muɗum Benno Bokk Yakar kañumne suɓima mandataire muɗum joƴƴinoyi kañumne gullitagol mum toon to tugnorgal gendi leydi sénégal holko jeeyi oɗon sababu ko wiidemo kay wonande nogas e goo parti kay ɓen toɗɗaɓe yo gon ƴamoɓe leffollama gendi leydi sénégal woni hen kay kato jinani e toɗɗede ɗum noon oɗon saaha mo goɗen yiiti hen hoore muɗum ko Bassirou Diomaye Faye mo ganduɗa kam kay woni gembaniɗo Ousmane Sonko onne kadi holliti ene gasa taw ko kañum joofa ɗiɗo hen nappeɗeli brigade mo Foundiougne jaggui kene tolno e nogase jeetati taw ko migrant ɗannotoɓe ɗanlede ndewani lawola kamɓe kalno ɓe nanga koto Foundiougne hen goto ko Guinée Bissau najo sappo e jeeɗiɗo ko gambinaɓe heddiɓe ko sappo e jeeɗiɗo ko sénégal najo hen sappo ko gambinaɓe kamɓe noon ɓe nanga koto Foundiougne moteur goto kay tertama hen taw kadi ko on tigui jogonno nawdeɓe toon to maaje kaɗɗe gam fadeɓe toon to leydi Espagne to leydi Mauritanie batu hanki taw ko cetal jagorde toppitiɗe ko fate banggue yogay caɗele gendi leydi ndi e tawtorede hoorejo jagorɗo gendi leydi Mauritanie woni wula Bilal Mashhouda ɗum noon ko yurnitade ko fade banggue korka fayka arde ka guila e guura sukara maaro patuji mum e kossa mum e gueɗe jaadoje hen kala ha yimɓe ɓuuri wawde newnanede gurdam mumen ɗum waɗi jonde mabɓe hanki adinde to leydi Mauritanie hanki o kikiɗe ko accident musɗo waɗi to lawol amala
waɗɗani alega on accident noon ko bonɗo no fewi waɗi pittali 5 keddiɗi hen e nder état mo barakana waɗi noon kene tolno yimɓe 6 mo gañiɓe hen ɓe namata hôpital beele ke mbawa hebde safara mumena. laamu leydi Mauritanie ƴetti pellital dartinde yogay nokkuji jeeyirɗi kanŋe ha tenti noon toon to wuro Zouairat fayelma to 3e mora jeeyi sababu noon ko yiddeɓe kay ƴettu tan nokku goto point ɗo ganduɗa ko ɗon tan kanŋe yeeyete hayso tawi woni kay ko ɓeena yaaɓe oɓirde mumen kala kay mo ene sooda ko ɗon tan wi gouverneur mo Zouairat gam jeetinde yimɓeɓe yo ɗofto ko laamu ngu haali ko. to leydi Mali khas bacca mo ganduɗa kañumne ko gendiyanke activiste darinoɗo woni Mouhamed Youssouf Baccoli jagganoɗo gila mars 2023 ɗum ko caggal nde wanno haalande mum ko fate banggue mayde Soumaïla Boubey Mayiga gonnoɗo hoore jagoɗo Ibrahima Boubacara Keïta o hollitino on kayne gasta taw fittanu mum koko itta e nder clinique goto e nder Bamako jeyno sababu noon nanguedemo ha hande mo tawe cuuɗi nibɓi ɗi ko fate banggue CDR ɓe moɓodirino hanki o gam wullitade beele kay o wawa accitede kono procureur wi ko loppet o heddima e nder kaso. CPI taw kadi ganduɗa ko suudu ñawore windere townudu hanki o walla heccanɓe ponno uddide dossier ji ñawore wonande biyeteɗo Alhassane Aga Abdullahi Aziza Aga Mohamed on noon ko ñande 15 nde hawre noon juge ponnoɗo ñawdemo wona coftude no fewi ɗum jeeyi sababu ñawore makko dirtina ha ñalawma janggo beele mawo accite walla mawo heddotona ɗum wonno koye kanko wonno police ñawannoɗo to banggue saria toon to Tombouctou 2012 wonno walla mbiyani 2012 kene fotto wonde ujunnaji ɗiɗo e temedere capanɗe jeenayo e jeegomo lebte woni ko waɗi e ɓeɗon yimɓe kene wona temedde ɗiɗo e sappo e ɗiɗo neɗɗo woni ko setti e gueɗe bonɗe ɗe o waɗi toon ñawore makko noon udditano ko 14 ha 15 lewru juillet 2020 ñalawma janggo noon mawo andu beele o heddoto toon walla ala wa accete. to leydi Guinée Conakry heeɓi ballal iwde CEDEAO ɗum ko caggal lewru fettande mawde wande e nder dépôt mo carburant leydi ndi ha ganduɗa noon waɗi pittali kewɗi heddi hen gueɗe kewɗe boni hen CEDEAO noon holliti accirtani hen tan ɓen ɓe ganduɗa dañɓe caɗele e oɗo fannu kay ene darde ni taw balletake. Soudan waɗi taƴodiral muɗum hakkude mum e yaadi mum ko mbiyata IGAT woni leyɗele dendinde sembeji men to banggue Afrique Est ɗum noon Soudan holliti ɓen e nder haalullaji mumen jaɓɓi wonande jaɓɓi ko fate banggue jaɓɓi hattan walla ni mbiyen kormaki ko fate banggue teddugal leydi Soudan ɗum jeeyi sababu noon kanko général Abdel Fattah al-Burhan o yowi jokkodiral hakkude makko e ɗeɗon leyɗele kay wonnoɓe dogde koyɗe jaama beele jaam duumiɗo ene arta toon to Soudan. Rwanda holliti kañum kay derguiti fittandu koninke goto mo leydi RDC Congo on noon jeeyi sababu derguitede fittandu mum ko taccude ɗum keerol ha naate leydi Rwanda ɗiɗo heddiɓe noon nanggama ɓe nanggaɓe noon tawa mabɓe fettel mo AK taw kadi ganduɗa ne waɗi chargeur mo 105 taw kadi ko cartousaji ɓe noon goni nanggaɓe kono haɗo hen Congo ala taw hay konngol gotol ngol haali hen. to Comore Azali Assoumani toɗɗitama wonande 3e mandat ɗum noon hollirama kanko fooli e sumgoji jewtuɗo hen ɗi kala temedere o dañi hen 62 piccal 98 dande holli ɗum hanki ko seni ari woni holli ɗum ko seni tambiɗo ngal ɗon cetal siftinde moon kanko on Azali lamtiɗo leydi hande o kolliraɗo kañum jeeyi polgo e ɗiɗo hen sumgoji jawtuɗɗi o laamino leydi o guila 2016 ha yetti ɗo ɗo gonɗen. paɗen koye guerre Israël Hamas nandiral heɓama ngal nandiral noon ko nawande kay leɗɗe safara ɓen otage uji nanggaɓe e juuɗe Hamas kono kadi taw kadi ɗen leɗɗe ne naata
wona tan gostigu natgoɗɗe e leɗɗe kay ko addude ballal guuratimmoka faade finoɓe toon to Gaza hande o kay ɓe ngala ko ñaami ngala ko yari ene gasa noon ñalawma hande o ma guura fuɗɗanade toon to Gaza faade miskineɓe ɓe mbawana koye men taweteɓe toona. guerre Israël Gaza kañum de woni ko layi ha yettoyi to maayo woɗewo ngon maayo woɗewo noon ngo ganduɗa hobel utsi holliti ala kay ko wawi e guerre hakkude Israël e Gaza kono kam kañuma ɓayde kañum hoofi lawolam jeeygu maayo woɗewo ko ɗon laaɗe kala nde watam kono kala laana ndewka ɗon soɓe jiltani ɗum kam man beddaymo missila ɗum jeeyi sababu noon hanki ɓe beddima missila ha ganduɗa ɓe duppi laana gota ka Amérique naɓe diɗɗala rendimɓe sembeji men habtade ɗeɗon gueɗe woni Amérique britannique kolliti kañumen beddima missila faade ñiɓirde hobel mo aussi taweteɓe to Yemena. caɗele tawete to Gaza kañum de woni ko layi ha yetti toon to Iran noon hande o fini toon ko tension ngaji mawɗi no fewi ɗum ko caggal hanki o nde Irak ay weddi missilaji mum faade Irak ha fayi toon to leydi Syrie gam faade Kurdistan en ko waɗa ɗum konon Irak nodditi ambassadeur mum taweteɗo to Téhéran Iran beele kadi kaldigal wawa waɗede holko jeeyi sababu Iran weddi missilaji mum faade leydi Irak. haɗani ɗon tan Pakistan holliri subaka hande o kañumne kadi waasi sukaɓe ɗiɗo taw jeeyi sababu ko fiyande nde Iran waɗi e ndera leydi muɗuma kaɗo haala noon woni haala gonka e haalede. gartaten koye coftal ɓalli ñalawma hanki o kippodirno hanki o ko hakkude Burkina Faso kame leydi Mauritanie wattande match ɗe ko ɗon kay Burkina Faso dañi ko wiyete planti ko ɗon mbawi markude woni Burkina 1 Mauritanie 0 match dewɗe hen ko hakkude Namibi kame Tunisie Namibi kañum lappi Tunisie gotel e ndiga match dewɗe hen ko hanki sanga 21h hakkude leydi Mali kamne wonde Afrique du Sud ko leydi Mali lappi Afrique du Sud ɗiɗi e ndiga hanki noon wonande malinaɓe kala enen kala en beltima kono Samba Sow kay hanki waali ko furɓade lacciri tan ha weeti so tawi noon ko macceji ñalawma hande o hande kippo so tawi noon jaafuɗon ko macceji ñalawma hande o jogori kippodirde hande o jogori kippodirde hande jaafuɗon ñalawma hande o noon jogori kippodirde toon to leydi Côte d'Ivoire ko leydi Maroc kamne wonde Tanzanie leydi Maroc kame Tanzanie leydi Maroc Tanzanie ɗum ko 18h RDC Congo kame Zambie ɗum ko 21h hande gasata ngal dawal ñalawma janggo ɓe puɗɗito musidɓe tedduɓe joni buuɗal mon yurmeende hulpitede ɓuuri humpede buuɗal yurmeende nduɗo hen hoddu ko bambaɗo Sada Ba gorko mo Kanel ɗon calminten Kanel naɓe kala e kuuɓal hay goto en ɗaccani musidɓe tedduɓe buuɗal yurmede jangol de arino seeɗa e nder bertidi leyɗele men tenti noon Mauritanie Sénégal Mali Gambie Guinée ɓuuɓol duumigol yontere wotere tan no wonde poussiére darti paaf watti ko ñalawmaji ɗi wulat kono jammaji ɗi ɓuuɓa elle wonɓe Europe joni watti ndi ko ñalawmaji ɗi ngulat jammaji ɗi ɓuuɓa seeɗa dañano ɗanoriɗa mbete dabbude ene jogori heddade e nokkuji men walla ala so tawi dabbude yurnoto tan yimɓe puɗɗo guineede ɓe cooda keremaji ɓe cooda kariteji ɓe cooda mbajjuji haade mabɓe suddade taw jangol wi bayi mi yeehi bulalam
ko heddi kala ko nguleki sa ƴeewi hitande kala ko yontere wotere woni hen jangol ko heddi kala ko nguleki ko warñede tan e tampere ɗon ɗo ganduɗa denɗam mawnam sohna Farmata Amadou Kane ene fawodiri mantoji 7 ne waɗi laafayil ne waɗi laafa ne fawi hen laafa ne waɗi hen jallaba ne waɗi kawase kewɗe ne ɓorni paɗe teddude ne waɗi gamuji a yiyata hay guite ɗe omo signa hay haalde o wawa Allah e janguede seedam ko dede haaji sa feliti haalde walla ni mawnam sohna Hadja Fadimata Touré aɗa dikkalami ko walla mawnam sohna Khadijatu Ndiaye e woɗɗe kala musidɓe tedduɓe paaɗen koye dewle woni jewte men buuɗal yurmeende kala alarba eɗen cuɓi haalde galleji ɗi alay sago noon yimɓeɓe ɓe cuusa haalde dewgal so en cuusata haalde dewle guuraten ko saɗede sabu dewgal so woni no belema hande wonti ko mette ɓole ene wona to debbo ene wona to gorko ene wona to gorko ene wona to debbo caɗele ɗe ne keewi limotako mo jiiɗa kala ɓernde mum koko heewi dak ene ɗeɓa fusde e dewgal mum holko jeeyi sababu tene fonno ko welde woni hen ko mette ɓole koye goɗɗo tan mbawɗa yewtidde daña jaam koye goɗɗo tan mbawɗa haaldude beltoɗa kono mo ndesodirɗa o a wawa hebdema ko beelema foti ko gorko o foti ko debbo o beelema mabɓe juutata so woni ñalawma weeli jamma metta walla so jamma weeli ñalawmoɓe tikkodira holko jeeyi o sababu holko addiɗɗe caɗele tene en jii woɗɓe ene belna yaltuɓe diine yalti aada natte gueɗe goɗɗe ha ñawana e sariyaji leyɗele mumen ene mbawi resodirde ene cingodira ene belna ene jala wonɓe laawol jomiraɗo e belema e sariya e sunna annabi o sallallahu alayhi wa sallam donka weltade ko jeeyi sababu fulɓe noon mbi so neɗɗo yani hoto ƴewɗo yani ɗo yo ƴewɗo ferguitiɗo hewɓe noon ne mbiya dewle hanki ɓurno wawde ɓooyde dewle hanki ko dewle baɗɗe fayida dewle hanki ko mawɓe jogui ko goonga kono alay saago jurniɗen tigui rigui holto saɗen nde woni mbete eɗen mbawi fiɓade dewle hanki tan taw ko hanki o wona hande hande dari koye darde mum hanki darino koye darde mum hanki jibinoɗa koye wuuro mon lototoɗa koye ngoral maayo mon walla tufde mon pijata koye dingal hakkude wuuro mon fo ne anduma aɗa andi wuuro mon foof galleji mon ne gandodiri a anda haydara so wona ɗo o ne anda haydara so wona ɗo an pinal ma yahani so wona ɗo pinal debbo o yahani so wona ɗo pine mon foof ko ɗo ko ndema tan gaynaka awo walla gueɗe men goɗɗe ɗe ñeññeten ɗo pine men ɗe kaaƴi so diwi ɗon ko saro ƴaro pijirloji e goɗɗum e dillere mabuɓe e gueɗe goɗɗe koye dingiral tan sa yalti guesa ba tan ko galle e dingiral hakkude wuuro ɗo mbawɗa yaade hen foof e calɗi ɗi pinal ngal ko ɗo a resi o a addimo omo andi ko ni poɗɗa aɗa andi ko ni o foti heewi ko leeso jogui ɗon fawi hen ko mbajju hay mbajjoɗa tan ko ñaaɗɗo wonno ko kasuji oɗon gandi ko gottorɗon oɗon gandi ko kirtotoɗon oɗon gandi ko kaccitoɗon oɗon gandi no mbaɗon hande noon wonti aduna jultodiral pine ɗe nattodiri yimɓeɓe ɗannodiri yimɓe jalte on itikaf mo gonno nden ɗufnande yaltama nattama e wellitare mawde
moni kala ne lumboɗo yiɗi moni kala ne lotorono yiɗi moni kala ne miijorono yiɗi moni kala ne laarano hoore mum mbete en keddotan e finde hanki nde mbiyen en gayni ɗum hannde walla ala en ƴeewat ko ɓurata moƴƴande men mbawen aynonde koye men hannde woto en toobde sabu hannde saare renɗo men so tawi diwɓe ɓurtima heewde resaɓe hunde hulɓinide ko hunde hulɓinide teede neɗɗo ko neɗɗo wonimo ko teew e ƴiƴam ko tuyoji ɓoli kanko kala o timmani ko Allah tagirimo noon ko gooɗale ɓole o timmani Allah tagirimo noon duuɓe kitale nafanimo jooɗorade noon adda mbaylidi gueɗe goɗɗe natte ɗum noon enen kala ken jibinɓe eɗen jogui ɓiɓɓe rewɓe eɗen ndesi wandira amen rewɓe hol peeje ɗe cakkaten ha dewle ɗe mbawa ñiɓade alay saago noon ko adi kala en ɓooyino haalde mbiɗen ene moƴƴi yimɓe so ƴamodiri ayno nate mabɓe kolodirte waɗe musique mo ene yaada hen ñande kumal nde debbo nodde guiƴi men ɓe mbaɗa anytime wiyete mi anda puddi ndi comci ɗi ɓe pewnuma feeɓe ɓe ñaaƴiri ɗum ne weeli gorko o ne tawtore mbaɗa kadoji ne weeli kono wonko ɓuri ɗum welde holɗum caggal ɗum ɗo kala ko gurdam ay ɗum koye kikiɗe goto ne weeli ko heddi ko fof wontoya mette maɗa anytime o ne weeli kono ɗon gueɗon ne beeli ko heddi ko fof wontoyta ko mette maɗa holno watte joni noon caggal oɗo kikiɗe goota a weltima a jaali a fotima a ñantama pentirama yimɓe kala gari ne jemma so ñalawma ɓenni tan ko mette ko jeeyi sababu alay saago noon musidɓe tedduɓe dewgal wona cakan saabu sa wi o ko ɓiyam aɗa fanoro o ko babam o ko nenam yalti koye dewgal so dewgal ala a farnota ko wiɗo ko babam de o ko ɓiyam aɗa fanoro o ko ɓiyam tan koye dewgal so sortima ɗo wona dewgal a farnotako de kadi onne kadi farnotako ɗum tagi noon dewgal ko titre mawɗo ko faaro mango ko ndimagu mangu woni ɗon ngun ndimagu noon holno watte ha oɗo kanŋe reene wasa fusde sabu hannde won worɓe hewɓe kulti dewgal won rewɓe hewɓe kulti dewgal wonɗo garta e diwo omo mayan resede kono ko kultuɗo way kono puccu haɓɓangu saret waɗana armé dogi ha becce ɗe ɓurti ngu hultat armé sa faymogo tan ngu fetta walla ngu wayno gatat ngu saltoto walla ɗum addi salade ƴeerade fettude saret mammude en addi ɗum ko becce kadde e banggue ɗiɗɗi kala noon ne wonata worɓe ne wonata rewɓe wonɗo dewle belɗe beeli koye wonɗo dewle belɗe goni jomin paami aduna paamodiri jalti woni nguttu mi andi o ko gorko mi andi o ko debbo andi o ko joom gallam gorko o andi o ko joom suudam teddungal ne foti wonde hakkude amen yidde ne foti wonde ɗon jurum ne foti wonde ɗon nafgodiral ne foti wonde ɗon ɓe teddodiri ɓe guuri kono wiyataki ɓe ngala caɗele de kono ala kono alhamdulillah ɓe paami gurdam aduna ɓe paamani ɓe noon balle ha guura so kumal ne waɗe ene moƴƴi mbahlen sawru mbaggu no mbaɗirten ni so kumal ne waɗe ene moƴƴi gorko o ara tawtore kumal mum ene moƴƴi debbo ara tawi kumal mum kumal ko gonga jumani moƴƴi kono hay galle ceerno hay galle almami ene mbaɗi seedeji men tan jehen toon jettoɗen jooɗen yeeso makko e yeeso seedeji almami o hutbinana en dewgal
an gorko o e hunuko ma walla hunuko neɗɗo ma mo jiɗɗa haalan ma kaala hol debbo mo jiɗɗa, jikkuji ɗi jiɗɗa e makko, no jiɗɗa o jogoro comportement, ko jiɗɗa o ɓorno, so jiɗɗa o murnoto, no jiɗirɗa o woni a yiɗa o yalta galle walla jiɗɗa ko gollo walla jiɗɗon ko ni, kaala o nana koreji makko nana. ɓe jaɓi debbo o ne haala gorko mo yiɗi o, mi yiɗa jaaha pecci jamma garta, mi yiɗira naggam, mi yiɗa cuuɗa kam ɗum. ɓe kalda ɓe paamodira. aduna o fawto hannde koye paamodiral, so fawaki ɗon ko luure ɓole, caɗele ɓole, kumen dewgal dogen so waɗi probléme hay goto haalata ɗum. alay sago moni kala haala, so haalama gasi, hutba waɗama gasi, ɓe paamodiri, tengui joƴƴinama, dewgal humama gasi, ɓe jeehi, kala toñjo nandi. debbo yeehi waynaki ala haydara, en kaldino, walla mi yiɗa mees, walla mi yiɗa ɗum, walla debbo ne mi yiɗa gorko ɗum. kala hen hankkadi jabɓuɗo luwa en andi kañum wino mi yiɗa ɗum. alay sago noon dewle men ɗe, gorko e debbo tawtore, ɓe tawtore ko haalete ɗon ko, kadi dewle ɗe kaale, jikkuji ɗi kaale, neɗɗagu ngu haale, jomin basiye wasiyaji cattuɗi. yo won ni kala ñalawma ko adi eɓe kumane kikiɗe foof yoɓe jaaha toon ɓe dokke haqqillaji dewgal, ɓe dokke haqqillaji dewgal, ɓe jeersine kadi bonnoɓe dewgal. tawno jaloɓe fowruɓe barowo fowru ndu koye mabɓe woni, waɗoɓe anita en ɓe ne poɓɓa ne jala ɓe, bonnowo dewgal ma o koye mabɓe woni. morowo, puuɗowo, ñantowo, kaalowo o, ayi biyowo ko ni o, omo jeeya e bonnoɓe dewgal ɓe fof. neɗɗo jangguine holno rentorto traite ko ɓurɗo ɓattade, o woni traite ganduɗa omo wona tindinowo may hunde taw ko woni traitement, ko woni musiba ma, ko bonnantuma kala. on jiyen ko heewi, on jiyen jamfaji kewɗi, oɗon gandi kalami ko. neɗɗo jangguinte haqqille galɗuɗo o rentine ko heewi, saabu o fayi koye dewgal, par ce que dewgal ko projet, o fayi koye projet mawɗo. so waɗi échec woni so marsani, doole ɗe o jogine ɗe e pellital ngal o jogino ngal yatirat caggal no feewi. saabu sa sokkima e dewgal, an gorko e an debbo garɗon koye projet, so projet o ɗum ki yaha laƴiri to banggue debbo walla banggue gorko, yeehi ha jomumen natti famodirde, ceeri hen, ɓe mbaɗi échec. gorko fuɗɗitoyde zéro, debbo fuɗɗitoye zéro. kala mo fottoye goɗɗo hankkay o natirta hen tan ko alay sago debbo resete, alay sago gorko resata. kono wonatti jogade hoolare, o natti jogade cuusal ngal kalɗen nane, o natti jogade pellital. komi naati tan hankkadi ni mi ƴeewa saaha kala hankkadi haqqille o ko bonɗo, ngal dewgal de mato yahata, min de mi tamba, ha ɓoye waɗa découragé. ene wona gorko o, ne wona debbo o. gorko ne ya ha waɗa découragé ñamminde galle mum, walla ñamminde walla ñantude joom suur mum, walla ni hay laarde ɗum. debbo ne kazalika, ko hono noon wayi. ko ɗeɗo gueɗe goni tongude dewle rendo ngo. ɓaydi woni ko ɗum ɗo hen tongi dewle rendo ngo, tongitiren ɗum e kaldigal ko adi dewle. gila to galle ɗo ƴamal ɗo, alay sago gandina debbo o e jinnaɓe debbo o, debbo mo jiɗɗa o. so boɗejo jiɗɗa, ya ƴeew boɗejo, jogui waɗeɓe foppaki, wata addudemo o foppo
gancamo taw waɗeɓe ne godi ɓe poppaki so ɓalejo jiɗɗa Allah tagui rewɓe ɓaleɓe so debbo jool jiɗɗa Allah tagui jolɗuɓe so debbo dabɓo jiɗɗa Allah tagui raɓɓiɗɓe so debbo ɓutto jiɗɗa Allah tagui ɓuttiɗɓe so debbo cewɗo jiɗɗa Allah tagui sewɓe so debbo kakulejo jiɗɗa Allah tagui kakulejo ɓuttiɗani sewani jolɗani raɓɓiɗani ɓe kala ne godi a wawa ñaaw Allah a wawa wi Allah haydara heddoto noon ko an jogoto suwama sa suɓima aɗa jogui fodde namdade no jiɗirɗa so jabde waɗi mi hokka mon ɗo yeru goto capato goto ne wiye Sharif o kalanmi ko ne waɗi seedeji mum ko Libreville Gabo wonno capato goto ne wiye Sharif o wonno ko kandegol kono ɗo sawmo tawi to Guinée Équatorial suko debbo goto ne wiye Fatou Touré ko togolaise sabu gandi Touré naɓe ne kewi Togo taw ko Togo naɓe taw ko yettaɓe Touré omo yaaɓe am no feewi o wiyetemi ko kaw tonto Saar tan mi mbiyata omo liggotono to Sharif to capato on yiimo yiɗimo o yo jogui ko gooto poɗɗo wawde humde dewgal makko e haaldede ko min mawni ko gorko ari gorgol makko ari Sharif ari no arde wolɓe ɗiɗi wonno koye korka saga kumtari min kumti min gayni min jooɗi Sharif o mboɗa haala debbo mo jinmi o mi yiiɗa pantulo mi yiiɗa mees mi yiiɗa debbo jahowo mi yiiɗa naggam mi yiiɗa on haali ha gayni kono ko heddi ko noon kala ko jiiɗa mboɗo waɗa ndema e ɓornanteɗe kala no jiiɗirɗa mboɗo wawi haydara mankatama suko debbo o noon andi ittuɗum e pantulo wona hunde wemde ɗum haɗi dewgal ngal latade ay soɓe ndesodirino wonata haare mabɓe ñande kala ko pantulo o ɗum waɗi noon kaldigal ne moƴƴi kaldigal e dewgal ko hunde moƴƴere haade dewgal wadde goto foof yo haal ko woni e ɓerde mum ko yiɗi ko saabu neɗɗo ne jogui ko yiɗi walla hen sahaji enen en ngala ko jiɗɗen ko dokkuɗon gam fo ne moƴƴi mboɗomi caggal Allah caggal mon jaa ha nder noon mbiyaɗa suppita woni jikkuji wawa yaade fo yimɓe ganduɗa wona ko dokkuɗon kam fo ne moƴƴi min kay mboɗo caggal mon ne moƴƴi kono noon wonko jiɗɗa ɓe gonɗa caggal mabɓe koɓe jiiɗa wonko ɓe jiiɗi a yiiɗa ɓayde koye o mbaddata o haalat kaala son paamodiri ngal hume son jeehi toñƴo kala andi Samba daratako hay goto goɗɗo daratako kala toñƴo tacci keerol en anda hande ko ɗum wawi nehede men hande ko ɗum wawi fewnude men to ɗum wawi waddene mbadi peewal musidɓe tedduɓe ko ɗo woni goo départ ɗo woni goo départ gurdam aduna nane mi haali mbimi dewgal ko projet ɗum waɗino vidéo goto ko ɓooyani mbimi en gaare saaha aduna ko adi oɗo aduna e adunaji ɓennuɗi no wano ni ene arta ndin mbaadi dewgal ɓooya saɗa resa resmo ndenduɗa yiyande saɗa resa resmo ndenduɗa yiyande saɗa liggodira kadi liggodir emo ndenduɗa yiyande wona mo jiɗanɗa hoto resmo jiɗanɗa ngal dewgal hoto resno kaari saba ɗiɗini mo kaari ala est ce que kanko e kaari ɓe ndendi yiyande sa yi gorko ne yawi min joom suuɗa momi anda fof ko woni o kanko hawni de ɓe ndendani yiyande min de joom galla momi famanimo kanko de kam on ndendani yiyande renduɓe yiyande so ndesnodira yiyande yahata ayi nde wonno mi aynoyat somi jofni
joom suudam hocca ɓirdugal o ɓira ha heewa o itta hen ko hirta ko heddi ko fenda so fini wo yeeyoya so dañi toon mbuuɗon o sooda maaro o sooda liikon o sooda sabunde o sooda kafe o sooda ɗum so wonko manki mi itta damguel walla jawguel mi yeeyoya mi watta ration e comci e paɗe nandiral ne wonno ɗon saabu kamɓe ndendi yiyande o ko yo aynu jawdi ndi yo haar yo wat kosam debbo o ne nafoore mum hen yiyande mum ɓayde ɗi mbaɗi kosam ko yemi ɓir mi fenda mi yeeyoya mi adda nguura ka e galle ɗum woni yiyande ndendi yiyande oɗone guesam nani mi remi debbo o kala ñalawma yaha toon yognoyamo kacitari makko yiya guesa ba fandare mabɓe gay so guesa ba yi ha ɓendi ba artoɗe galle ɓe jeeya gawri walla ɓe jeeya ñebbe walla ɓe jeeya poɗɗe walla ɓe jeeya goɗɗum debbo o sooda hen nguura sooda hen gueɗe gorko waɗa ko naftori hen ɓe nguura kamɓe ndendi yiyande gawowo on so addi liɗɗi ko debbo yeeyoyta labbo o so sehi kala ko wawi wonde so booɓi so unude ko wawi wonde rewɓe naata e wuuro ne jeeya kamɓe ndendi yiyande enen ni hande saɗa resa resmo ndenduɗa yiyande gaccen resirde faaro diwo nani ga ko karɗo jaam ko maɓɓutto naggam ko mawɗo yeesre ko ɗum tan cokkoɗa hen taw gona yiyande wotere yaa ha nder pelɓodiral waɗa hen ɓiɗɗo goto jibine walla ɗiɗo ceeron ɗum waɗi hande ɓiɓɓe hewɓe nana gonde e mamumen ndeysan mi yurmini jeeya debbo jibinɗo poɗɗo foftade hande ko tanumen lebtata ɗum par ce que ɓiɓɓe mum korima joɗade e dewgal ko bilanka tan nana partout ɓikkon kon nana lebta tañira nana lebta mamumen mamira guel finata guila salaru ne dogda e makkon ha pecci jamma no ndinnidi wayata ko caɗele nana corto banggueji kala dewgal so fewani tan ko caɗele gaddoyta surtout ɓiɓɓe jibinama hen saabu hande worɓe hewɓe ko waɗɓe dégagé responsabilité mumen jibinane debbo tan ndungto ñamminta koltinta cafrata debbo o ne mobba ɓikkon mum weddoyo galle bamum ɓikkon kon gona ɗon ko bilanka ɓenne ko jibinɓe hay ko anduɓe koye mumen ɓikkon mawnira e cukalon ne comdi hen janggata tarata meccata haydara ngo rendo kalne kam janggo makko walla ɗo e duuɓi seeɗa maggo ko caɗele mawɗe wontata hen musidɓe tedduɓe ko caɗele mawɗe ɗe dewgal so ngal fewani tan ngal lorat way kono guerre ni on ji guerre Gaza o reeɓi haw yeehi maayo woɗewo o reeɓi haw yeehi hakkude Iran e Irak e Syrie Pakistan Amérique cumpi hen bir aduna fof naati hen hande aduna jogoro ko saɗede saabu batoje ɗo peti rewde ɗo natta rewde ɗon ɗon kadi ko robel heeɓi ɗon minenne min gudda ɗo aduna wonti sabotage dewgal ne kala nde ngal boni ɓiɓɓe ɓe gayoto dañat ko bonni hare moƴƴani hare ceerigu moƴƴani kala nde ceerigu waɗi tan waɗa ko bonni mbiɗen dewgal ko projet wona tan bonnere ko projet ɓayde ko projet noon alay saago yimɓeɓe garta e miijo wona tan min mboɗo welti ɓiyamo ne rese par ce que mboɗo fiyane kaalisaji mboɗo dañi hen gude en comci ala il faut geggen haqqillaji ɗi ɗo haqqillaji ɗi giw tan ñalawma hande o walla janggo o gurdam goɗɗam ne woodi an yumma o ko guurɗa ko salo ɓiye wuura ɗum an baaba o ko guurɗa ko salo ɓiye o wuuroya ɗum goto men kala yo salo saabu ken eɗen jogui ɓiɓɓe rewɓe eɗen jogui ɓiɓɓe worɓe kaldaten dewle ko ha jiiten peeje sukaɓe men ɓe wona enen ɓe sukaɓe wona enen ɓe ko sukaɓe avenir mabɓe holno ɓe mahodirta haɓe daña gollal moƴƴal holno ɓe mahodirta haɓe mbawodira soɓe jibini ɓiɗɗo lomba hakkude mabɓe ɓe mara ɗum ɓe mbawodira e mum hade gonguel arde taw guel kam daɗi ɓe neehi ɗum guel ara rewa pele mawnum gonguel ara rewa pele mawnum galle feewa
so wayani ni moƴƴani. Eɗen jogii ɓatakuuji jonɗi no feewi. Eɗen ñaago yaafuya noon yewtere nde woɗɗoyi. Ɓatakuuji ɗi mani ngon hedde 4, kono so haaji joomiraaɗo tan ma en daƴƴo hen haa alarba paaɗo ƴeewen addude ɓatakuuji ɗi ko ɓatakuuji dewle kono ko ɓatakuuji muusɗi sanne. sabu oɗo henna baniraɗo debbo en juppaɗen seeɗa tan gilɗo ɓe gonno 3 koɓe 3 ɓe gonno 4 ɓe gonno astahfirullah ɓataake onan koɓe 4 woni ɗon ko bamum joom galle makko, woni ɗon ko yimmum joom galle makko, woni ɗon ko joom galle makko, kanko o adda ɓe goni 4 ha ɓooyi bamum joom galle makko rutti ɓe keddi 3 o jibini ɓe gonti 4 yimmum joom galle makko yeehi mi haalani enɗam ɓew jiidi kanko heddiɓe omo jiida e woɗɓe kono kanko gurdam makko e gorko haalete gorko makko ne jiide woɗɓe ɓe jiidi yumma walla ɓe jiidi baaba yumma e baaba kono ko kanko haalata o haalata kamɓe nde wari o tawi nde ko gorko makko addimo wonde esiken ɓe goni 4 heddiɓe haaltake ko histoire yummo e baaba o jeehi ɓe keddi 3 woni kanko e joom galle makko e ɓinguel makko o jibirini gorko o 12 ɓiɗɗo allahu akbar 12 ɓiɗɗo o jibinani gorko o hen ɗiɗo paati woni hen ɗiɗo jalti aduna heddi 10 gorko o resi rewɓe ɗiɗo woɗɓe tawi mo goni 3 hande aɓe jaaray capanɗe hande aɓe jaaray capanɗe firti ko kamɓe rewɓe ɗiɗo arɓe goto kala jibini ko jibini ko en limata o limani ɗum kono no wiri ɓe goni capanɗe firti hande gorko o ɗo wonno goto kañum e jinnamum waari ɓe goni 4 ɓe gonti 3 nde ɓinguel mum jibina hande gorko ɓe gonti capanɗe koɗo ɓe gonti capanɗe ɗo ko ɗo gorko resoyi cukalel tokosel ari e galle he ngel ganduɗa ene wawi wonde kodda makko kanko debbo o kanko debbo mawɗo o noon ɓaydi nde o ari nde koɓe ɗiɗo ɓe gonno yante jinnaɓe gorko o gilde jinnaɗo debbo o yani kala ko faati bay gurdam galle o guilay fawru sukaren neba men maaro en gueɗe foof ko jungo makko woni joni noon ɓayde ɓe puɗɗima mawnude cukalel ngel ari ngel hette mawɗo o seeɗa wonno mawɗo o ne jogui seeɗa ngel hankkadi ni wi ɓayde kañum fini tettat foof ha laaɓa kala ko faate banggue sukara en kosam en gueɗe patoɗen foof tettat debbo mawɗo noon holliti ala ɓayde koye jungo woni yo acci ɗon hakkude mabɓe herƴi noon ceerno ha ɓernde ɓamoyi hen gorko o e luure e gueɗe patuɗe en ene juuti semeɗen juuti ha ceergal yani hen kanko ɗo henna debbo mawɗo mo ganduɗa garnoɗo koɓe ɗiɗo haɓe gonti capanɗe ɗo ceergal yani kadi gorko o kadi wimo yo yaltu galle o wi ko yaltani ɓiɓɓe makko nan ɗo ko mawɓe desi o yaltani ngun jibru noon wona e nder galle he ya gara kala maslahaji men puyɗi hen saahaji ɗi joguiɗen reeɓi hankkadi ni haw yalti galle o faati galle bammakko teni galle bammakko ya rien ya rien haydara ala to ɓattake o noon beele o wawa rewde lawol mboɗo ñaago yafuyen feewi an gadduɗo ɓattake o beele ɓattake o rewa lawol mami arto e makko so haaji jomiraɗo alarba garowo so Allah jaaɓi kami ɓattakuji keddiɗi ɗi hakkude worɓe e rewɓe ɓe beele ƴeewen kadi holko wawi naftude en so buuɗal yurmeende feri feeñi feeñja e ɓattake
ɓataake men hannde ko dewle musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullahi Saar ketki malayka jaam yo jaam Allah ñallane musidɓam tedduɓe